Ni do gargol amen do ko gonga ko fodde wonde ko Oumar Dore saabi min ngari do kanko wadi sababo ngardumi koy Manama Sar Sidi Yero Sar gandado kono non ɓeɗo worɓe fulɓe soɓe ngabbi dow sen walla ɓe ngare rendo alay sago so tawi mbeɗa wone rendo he alay sago mi tawe hen Alaji Kane Diallo mo ganduɗa ko gannaɗo gila no woni cukalel gila woni entaɗo Alaji Kane Diallo njum gila tali o no waɗi pattude tawat kadi godorong rewane tali o yimɓe no gondi ha o moni Kane Diallo kurka noon mbo sukaɓe ñamdanno so mawni ko feewi no feewi Gueye Seydi Gueye mi weltima denɗam sehilam giɗam mi weltima a jarama banje gajiga Allah jarama on jarama en jetti Allah en juule nuraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en jetti sernaɓe e jignaɓe en jetti kala tawaɗo ɗo en jetti aussi sababu woni Oumar Dore Coumay oɗon jaafo son ji gila 5 heures et quelques meɗen ɗo jooɗi e délégation o fof e tinde ɗum hande wondi ko waɗete ko ɗo ina waɗi fayida no feewi no feewi no feewi ɗum waɗi hay so tawino gasata ko 4 heures du matin hay so mbeɗe tampi ganduɗa jogormi ko dasede mami heddo ɗo mbeɗa yetta Aissata Daouda Dia député honorable député ko neɗɗo moƴƴo mbeɗa yetta Amadou Ali Ndongo e Alaji Samba Ndongo ɓe jeehi ko yimɓe moƴƴuɓe mbeɗa yetta jooɗiɓe ɗo fof son jiiɓe gardumi ɓe ko ɓe gurdumi ko ɓe gondumi te ko addi amen ɗo ko ɗum rendiɗi amen woni pulago ko addi amen ɗo woni gendiyankagal Oumar Dore Coumay wonko haali ɗo o wi haalpular en potani yewnude oɗo ñalawma te wona hande tan o meeɗi ɗum haalde hande woni deuxiéme fois ou troisiéme fois par ce que somi teyi mi wiyama won duuɓi sappo mi luppani oɗo ñalawma bon holko saabi ɗum o wi o anda taw goo meɗa ñaaguima sen jalte ɗum gara jewtiden a wonta teydu hen non seulement ma ñalaw mo sinke mo itte ɗo nawe grand théâtre bandiraɓe caate kelle Allah jarama jarama ko waɗimi noon wiide rôle ma e rôle journaliste en ɓe oɗon mbaɗa ɗum mais rôle organisateur en ko ɗum manki onon on mbaɗani faute ƴeew sukaɓe ngala ɗo par ce que sukaɓe men ko wostaɓe sukaɓe men natti wonde haalpular en son mbaɗino ɗo check down on mbaɗino ɗo ete ko hay goto anda ɓe kewat ɗo dag son gaddino waali sak ɓe kewat ɗo dag e woɗɓe ko sukaɓe ɓe jibinɗen ɓe ko kamɓe goni wostaɓe c'est vrai hay soko joni ba goto jooɗi ɗo yoni Fouta fof kono noon ko jiɗɗon ko wadde ɗo moƴƴi ko sukaɓe ɓe e ɓesgu ngu ina yiya ɗum anda ɗum reena ɗum pour janggo ko ɗum jeeyi cosmi fedde ina wiye ɓamtare pour que politique aji batteɗi ɗi yoɗi tuugo e culture yoɗi tuugo e fina tawa men yoɗi tuugo e gendiyankagal men yoɗi tuugo e cosan men e hanki men ɗi tuugo kadi e diine men ko ɗen gueɗe ɗiɗi manki ɗum waɗi saalo wayni ɗum tan waɗi saalo wayni wona toma wona to goɗɗo ala ko par ce que en ndenani ko men ko sen ndenani ko men ko majjat koko wuuri rufani Donald Trump man dokkan mi seeɗa noon par ce que ala ko woppimi ɗo so wona haaldude e leñol ngol so wona haaldude e yimɓe ɓe jaajëf on jarama Donald Trump to e États-Unis o wi ko so ƴetti laamu o riwat ɓaleɓe o riwa mexicain o riwa araneɓe Hillary Clinton
holli kañum so ƴetti laamu ma huuf araneɓe américain ɓe mbi ilaari min jiɗama minin jiiɗi ko riwde araneɓe ɓe mbaɗi Donald Trump président de la république mbiye goo ɗiɗi France eɓene primaire de la droite woni jogorɓe laamoyade France puisque Hollande wona candidat nde ɓe jeehi primaire Alain Juppé yimɓe fof no gandi no ɓaleɓe mbayi yidde mo par ce que omo teddini ɓaleɓe kanko wonanno premier e nder 7 candidat ɗi ɓe joguino ɗi kono nde François Fillon wi min somi ƴetti laamu ngu mami rutto e identité réflexe identitaire mami riw araneɓe ko kanko gagni France nan yiito hoore mum e aadaji mum nan yiito hoore mum e hanki mum nan hedde e hoore mum yiiɗa enen ɓaleɓe jehen toon américain nan heddo e réflexe identitaire mum jiiɗa enen ɓaleɓe jehen toon mais enen ne duttoɗen e koye men ala ko mankiri men eɗen jogui nangue welgue eɗen jogui leydi mo ganduɗa kala ko awɗa hen fuɗat eɗen jogui ndiyam ha wayno leydi eɗen jogui jangguɓe anduɓe ha wayno simme holko mankiri men duttoɗen e koye men sukaɓe men keddoɗo mbasa yaade liggoɗen leydi ndi ɗum jeeyi noon mbimi ko ɓamtare mi waɗi liste ɓamtare ngam yidde wonde député ala ko jinmi wonde hande so wona député député o ko pour mi reeno ko kalmi ko mi renana leñol ngol mi renana Sénégal mi renana aynaɓe mi renana awoɓe mi renana département Podor mi renana département Matam par ce que somi wi noon mbeɗa andi ɗon mi renana fuutankoɓe hoɗɓe ɗo e Guédiawaye hoɗɓe e Pikine hoɗɓe partout ɗum jeeyi noon min mbaɗi liste amen mbeɗa wawno wiide mbeɗa yaade parti mo gonmi o woni PDS mbimi ko ala ko listam min goto yahata ɓe yaade ɓe jadanmi ɓe ko Allah tutti amen fof min mbaɗa défendre vision ɓamtare ɗum noon Allah jarama on jarama. Merci Elhadji Amadou Kane Diallo en mbatta hen commentaire de tawno eɗen kewi wiide nde o yontade kosek jolani ɗum kadi ko gonga